Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam wali e mon kala pullo ɗo woni ola toɗo mi segidore mangi ziarni wala bandiraɓe ɓiɓɓe fuladunaɓe mboɗo yiɗi on haalande gueɗel gorel on gandi mi haalanta yimɓe ɓe ko welanta umen ko min ko non mbaɗa hay so eno metta on mi haalana on ko woni gonga on jii affaire politique o boyo ɗum haala bandiraɓe fi affaire politique warana yaha waɗa affecté koddigal mo affaire politique warana yaha waɗa affecté koddigal mo nga bandiraɓe mi meeɗa nande kala caɗele baɗɗe e nder saare on gandi ko heewi toujours woni ko suumay en walla julde después de Ramadan julde sumayde ko heewi ko woodi ci'e kewɗe ɗanniɓe maɓɓe mballa umen ino mbaliro taw geɗe goɗɗe kaalaka es un exemple ko mi yiɗi on okkude donc so tawi woni affaire politique yaha ha e bonna hakkundeji mum koddigal mum bandiraɓe meeɗa ɗum yi'e ko politicien ji gaddi ngal ɗo ballal walla nodden politicien ji ɗi balla minen mi yani alade mi meeɗami onon paama donc hunde fof ɗum addi min yaw hunde fof toujours ko hakkille hunde fof ko hakkille neɗɗo fof e wawi wonande mbo hakkille mum no yiɗi o mais tawa yakkani koddigal mum min mboɗo jogi aboneji kewɗi koɓe sonko ɓe natta e direji am min jewtida ɓay ɓe mbaɗani kam faltade respect waji am ɗiraɗa dawda seydi koɓe barowomo komo sonko mais neɗɗo fof e okki oɗa respect ɓay mi wawa ittude yidde makko mi yiya am ko ma jiɗa forcé mo jinmi o donc neɗɗo fof e jogi liberté yiɗa mbo yiɗi o mais toujours dans le respect ko gomɗa ko gomɗum goɗɗo goma ko gomi ko bandiraɓe tuma kala keɓoyta caɗele ha on ara ina wallama bandiraɓe mboɗo sikkira mbo kodduɗa o waɗi yeru ko wawi ko donc gacce ɗum hakkille no fewi mami aranoy on ko son excellence monsieur Macky Sall haali ko ɓay mbo ala darantoɗo ɗum ino haala ana andi toujours miyam enen e ngala manam ƴeften hunde mbiyen ɗum ɗo kormorɗa sagaraɗo tubaɓe ɓe kala ko mbima sagaraɗo e salgo sagaraɗo gandanɗa hoorema ɗum ɗon fran noon tide wattake tokkar walla so mbaɗi ɗum tokkar ma o jii bonande nde donc ɗum woni ala men enen ɓaleɓe donc bandiraɓe gartiro kakkileji mon no fewi ɓe tinani on ni onon guuri ɓe tinani ɗum ni ɓe tinani donc bandiraɓe te état son excellence hay so a yiɗani ko heewi e men so bamum yoɓaka bourse yo nene mum no yoɓe walla kotomo donc bandiraɓe a wawa yiide a ñamani nafoore on donc hunde fof ko ɗum noon gartire kakkileji on calminama